musidɓe tedduɓe enen joddiɗo e artiste mo Guinée Bissau artiste noon mo ganduɗa ala lamdotoɗo hombo wonta on ko ɗum woni Boubacar Diamanka. oɗon gandi Boubacar Diamanka wona hande fuɗɗi yimde kono tan eɗen gandi o yimi ko heewi tawi ko e criol caggal muɗum kadi o yimi ko heewi ko fati e pular. ɗum noon musidɗo tedduɗo Boubacar Diamanka e radio kabaruji na darudiɗo e maɗa gam yidde andude taw hombo wiite taw Boubacar Diamanka. Assalamu aleykum. Sabi noon e bandiraɓe julɓe min sabi noon e haal pular. Boubacar Diamanka woni inde am nde. Ɗum komi ɓiɗɗo Taybou Diamanka. Taybou Diamanka wonno lamɗo Kolla nder Guinée Bissau région du Woyo secteur de Faring. Komi manti hilimi immi ta komi cukel mi nangi jiɓɓi kono on wattuji koye criol tan mi wiman criol tum mi aroy noon ha dula tawoymi noon joni ɗo kam hatta nomi yimta nomi yim leñol am ngol nomi yim ɗemgal ɗamgal ɗum woni pular woltiɗɗore min on tigui mi mirade ɗum ta yimɓe hewɓe kalni kam fi ɗo alma noon poɗɗumi wadde jiɓɓi e pular tawmi ɗo kala no woniroyi neɗɗo yo neɗɗo ko leñol mungol ɗemgal mungal jinganta tawmi noon ɗo kala mami jingana ɗemgal am ngal ɗum waɗi mi fuɗɗi wadde jiɓɓi e pular ɗo wayi eyyi ɗum noon Boubacar Diamanka min nani ɓooyi ko puɗɗoɗa yimde a yimi e ɗemɗe goɗɗe ɗum woni criol ɗemgal kaltegal ɗon ɗo Guinée Bissau e to Cabo Verde kono noon kadi a yimi pular. Minen paala noon andude ɗo e ma fuɗɗude yimde taw hokko wonno golle maɗa? golle am de ko jande fu jande mi jangganno on wattu jangde hokko jande portugais ire na e français ire kala mi janggo kala français mi janggo français mi jangi portugais awa ko ɓayde mine wattinno école e yimɓe joguinoɓe orchestre ɓen noon ko criolɓe ko kirisisonɓe ɓayde mi welnama fi jiɓɓi mi naati e groupe mabɓe he mi fuɗɗi ɗon liggude e mabɓe mi ɗon yimara e criolji ɗum noon komi fuɗɗi darjinde nder Guinée Bissau mi fuɗɗi noon darjinde beray ɓayde hanga sa nodda artiste aɓe Guinée Bissau artiste aɓe mawɓe ko ma nodda kam ɗon nani mi yeehi festival ji mawɗi représente Guinée Bissau kono ɗum fof koye jiɓɓi e criol tum anani joni noon jaafuɗa ha mi taƴitama fulɓe mbiyata wona mi taƴi wona ha mi taƴitama kono ko taƴigol hokko noon waɗi noon ha ciwtorɗa walla ha miijiɗa jimgol pular hoko waɗi ɗum hoko jiiɗa ha addi walla hoko miijiɗa ha addanima en piiw he andede he ligge maɗa e nder Guinée Bissau e jogade kadi influence ya Aseta Sound hoko noon waɗoyi noon joni an hakkille ma okkoyima kono a yim pular? Bon ko waɗi ɗum min ɗon tigui mirimi ɗum min tan hoore am taw mine tan yima criol mine yima portugais ire mine yima français ire aroy ha bo mi yimi jiɓɓi ɗiɗi walla tati e cear mi yimi e balantoɓe tawmi ɗo kam ko mbaɗanmi ɗo ko ɗum laaɓiran noon anani heɗo mi yima ɗemgal am ngal ko mirimi ɗum ko hawr noon kala ta musidɓe meɗen fulɓe puɗɗino kam wadde critique e mbaɗami ƴeme an noon an ano darjini e nder leydi kono a yima pular awa ɗon noon ko mirimi ko ɓen ko kalni kam ko ɗum ɓeydi on ma puɗɗum noon wadde composition e pular. Ana wawi men noon haalande honde hitande puɗɗuɗa yimde pular? Puɗɗum yimde pular en 94 ɗum enen ga mbiten 94 ko on wattu puɗɗum yimde e pular mami jiɓɓi e pular kono on wattu ta mi waɗani enregistrement mi oddano tan spectacle uji mi waɗano tan bajuji yimɓe e gama mi hiira anani awa ko mbaɗoymi noon gravation o ɗum ko ɗum woni 96 mami gravation ɗo ɗo Portugal ɗo awa ngol jimol ngol ɓe nani ɗo ngol on wattu mi waɗi ngol gravation e pular. E hono noon jiiruɗa hoorema ɓayi a fuɗɗi wuɗɗinde pular o hono jiiruɗa Boubacar Diamanka hanki taw ko criol yimanno e français e portugais yimano pular e Boubacar Diamanka han taw fuɗɗi yimde pular hono jiiruɗa hoore maɗa he nder rendo maɗa fulɓe? na ɗum waɗi changé boyi waɗi mbimi waɗi changé boum guila yimɓe gande joni mi yima pular mi yaha par exemple mi yaha Gaabu mi yaha Bafara walla mi yaha Keebu ɗum fulɓe ɓe mawɓe worɓe tigi jaaha natto e spectacle am mawɓe rewɓe mawɓe worɓe ɗum spectacle am o heewa teɓ ɓayde komi yima e pular
jiɓɓe am ɗi noon kala ende komi yimata e pulaar komi waajoto mi waajo walla mi jaga yimɓe ɓe walla mi jaga leñol ngol awa gila yimɓe ɓe gandiri kam ɗum kala ɗo jaami ɗo wiye Boubacar Diama ko hira ɗo dula ɗum ko hewere ten joni noon hoko addoyno kadi dartinɗa ko angal ballal to yimɓe to ballal cembingol ɗum woni cowtingol walla ko banggal kopporeji ɗum woni kalisaji walla ko waktu maɗa o wonno yadani e ligge yaltinde e musique pulaar ko waɗi mi ɓooyi mi yaltinani ɗum e pulaar par ce que a waɗa ɗo gravation par exemple a waɗa ɗo gravation jiɗɗi e pulaar a waɗa cassette on walla seeɗa jiɗi ga marché ha yeeye yimɓe me ɓen fulɓe ɓe fayda sodata ɓe sodata ɓe ɓagay seeɗe goto yimɓe sappo waɗan enregistrement ɓe sodata joni noon a mbaɗa jiɗɗi e pulaar jima e pulaar mbaɗa fala ko mbaɗa dépense kala ko watte ha mbaɗa on cassette sodoyaka woɓɓe cotta ɗum ɓayde ɓe nanani leñol ngol kono nanoɓe leñol ngol ɓe kala mbi cotta ɗum manne honi wara artiste o honi artiste o ma wara eyo c'est même paami Boubacar Diamanka ko ɗum waɗi ma ɗum joni yiyan warnoɓe coot kono hattaka min ɗen yima e pulaar hoko noon waɗi gartuɗa noon fi jimgol ɓayno an andi ɓe cotta joni noon a felliti joni a arti e gartugol e pulaar hoko waɗi ɗum kala tawoymi noon yimɓeɓe puɗɗi famde yimɓe puɗɗi famde ɓe puɗɗide valeur o holti ɗum ɗiɗa leƴƴi ma ɓe nanani han kono jimongol si welaniɓe han ɓe coodat ma ɓe nanani ɗemgal ngal kono mélodie o jimongol si welaniɓe han ɓe coodat taw ɗon kala jogui vantage on mi décidi ɗum noon musidɓe tedduɓe minen ciwtane on enen jokkodiri e artiste meɗen hono nalanke meɗen mo ganduɗa ko nalanke windere yankor hono nalanke international mo ganduɗa noon ko Guinée Bissau o woni ko ɗon kadi o jeeya hono Boubacar Diamanka so on nanni no fuɗɗori haalde ni kala nanɗo andat to gonga ko nalanke pinɗo kadi ko nalanke kadi ganduɗo kadi ko wiyete lasli e leñol muɗum joni noon Boubacar Diamanka e nder ɗeɗo golle meɗen jiiɗi andude so tawi no woodi yirde maɗa hono goreɓe maɗa nalankoɓe fulɓe woɓɓe wonɓe to Sénégal walla Gambie walla Guinée Conakry walla nokkuji fulɓe goɗɗi so tawi onon jogui jokkodiral walla on jogaki jokkodiral si on jogaki hoko haaɗi on jogade jokkodiral na minen jogui jokkodiral e yimɓe hewɓe par exemple artiste mo Guinée Bissau wiyete Roger Moreira on ko miñirawo am kombo piraɗa on yima buy e pulaar mi yahoy noon kala Guinée Conakry lagine mi andorde toon e artiste aɓe fulɓe no Petiyero en no Lama Sidibé en no Cheikh Ba Fatako en o maayi ɗon gandumi ɓen noon kala jiɓɓe maɓɓe ɓe fof ko e pulaar tawmi noon nomi nanggu ɗon ɓuuri moƴƴude neɗɗo ko ɗemgal muɗum ngal ha neɗɗo jinganat ɗemgal eyyi ɗum noon nanggumi joni eyyo min beltima kono noon joni noon min jiiɗi andude men gandi kam no mbiɗen nane ni ko international no jokkodiri kadi e yimɓeɓe beele noon enen wiyoɓe enen ɓe fuladuɓe ɗi woodi kadi he nalankoɓe meɗen ɓe jokkodirɗa woodi yimɓe hewɓe min jokkodiri ko wayno Sénégal en Sénégal Baba Mar mi ɗaɓirimo jeeyi Sénégal mi waɗi duuɓi joyi Sénégal mi ɗaɓiri Baba Mar ha mi goɗimo hoccade kono mine andi musicien goto makko wiyeteɗo Hilaire on Hilaire kombo Kolda on jouantambo clavier on Hilaire laaɓi kam dayi ɗiɗi dayi tati galle Baba Mar komin tawaramo ko ɓurananno kam ko welananno kam ta minen gandodiri minen gandodiri minen kadi nanggodiri kono noon ɓeɗakirawo o yo wawoy woda ñalade min kawrata ɓeɗakirawo so Allah jaaɓi saabu oɗo waktu ɗo min paami kam wonde hono jaadiyankeɓe meɗen ɗum wiyete journaliste aɓe enen mbiɗen jaadiyankeɓe meɗen wonɓe toon ɗo Sénégal tawi kadi ko fulɓe haalpulaar en tawi noon kadi koɓe fuladu ko wayno Sokhna Raby Seydi mbo ganduɗa ala hande pullo mo nanani haala muɗum inde muɗum e darde muɗum fi kawringol fulɓe ko nonde kadi Samba Dental Diaw mo ganduɗa aduna o foof ne heɗo kadi hono revue d'impresse muɗum ɓe foof men tini kam ɓe tini alhaali ma woni hol miijo joguiɗa to banggal jokkodiral hakkude ma